Kuuɗe Lilaaɓe suura 23 aya 23 yaaki 35. Bulus yaaraama Kaysaariya. Sey mawɗo sooji'en on noddi ardiiɓe sooji'en muɗum ɗiɗo, o wi'iɓe, cirye sooji'en 200 e sooji'en waɗɗotooɓe pucci kamɓe 90 e sooji'en jogotooɓe labbe 200 nangon laawol yaaki gariiri Kaysaariya njamdi 9 hande jemma. Cirye pucci ɗi Bulus waɗɗoto njaaron mo jam to Felis gomnaajo. Mawɗo on windi ɗerewol wi'i, min Kalawdiyus Liisiya emi hownuma, yaa Felis laamiiɗo mawɗo. Neɗɗo mo lildoymaami, ardiiɓe Yahudanko'en nangiimo e ngiɗi warkimo. Nde ɗum wi'am o Roomankeejo, mi yaadi e sooji'en teetumoomi. Nde emi yiɗi anduki ko ɓe ngulloriimo, njaarumomi yeeso kawtal mawɓe Yahudanko'en. Mi tawi dow dooka maɓɓe tan ɓe ngulloriimo, ammaa ko ɓe ngulloriimo hewtaayi o ware ko o maɓɓe nder suudu cural. Nde ɗum wi'am Yahudanko'en ciryake dabare warkimo, ɗon e ɗon mi lildoymo to maaɗa. Mi wi'i gulloyiiɓe mo, njaha mbi'a ko o waɗi yeeso maaɗa. Sooji'en ɓen ngaɗi ko mawɗo maɓɓe wi'iɓe. Ɓe kocci Bulus jemma, ɓe njaarimo gariiri Antifatiris. Nde fini, sooji'en garɓe e koyɗe co'i wuro sooji'en. Ɓe aldi Bulus e sooji'en waɗɗotooɓe pucci njaada e maako. Nde sooji'en waɗɗiiɓe pucci ɓen njottii Kaysaariya, ɓe kokki gomnaajo on ɗerewol ngol, ɓe ali Bulus to jungo maako. Nde gomnaajo on jangi ɗerewol ngol, o ƴami Bulus ndiye leydi danya. Nde o nani Bulus no neɗɗo leydi Kilikiya, o wi'imo, mi nanay ko mbiyata to gulliiɓe ma ngari. Sey o wi'i reenooɓe, ndena Bulus nder laamorde nde Hiridus mahi. En nani, ɗon e ɗon nde mawɗo sooji'en on nani habaru dabare Yahudanko'en kallunde nde halkuki Bulus. Sey o cirii sooji'en 490 mburtina Bulus daga gariiri Urushalima, ɓe njaaramo Kaysaariya jemma. E non Allah hisniri Bulus daga juuɗe Yahudanko'en ciriiɓe warukimo. En nani, mawɗo sooji'en on windi ɗerewol, hokki sooji'en muɗum njaarana Felis gomnaajo. Raa ko o windi nder ɗerewol ngol, aya 29 yaaki 30 wi'i, min Kalawdiyus Liisiya emi hownuma, yaa Felis laamiiɗo mawɗo. Neɗɗo mo lildoymaami, ardiiɓe Yahudanko'en nangiimo e ngiɗi warkimo. Nde ɗum wi'am o Roomankeejo, mi yaadi e sooji'en teetumoomi. Nde emi yiɗi anduki ko ɓe ngulloriimo, njaarumomi yeeso kawtal mawɓe Yahudanko'en. Mi tawi dow dooka maɓɓe tan ɓe ngulloriimo, ammaa ko ɓe ngulloriimo hewtaayi o ware ko o maɓɓe nder suudu cural. Nde ɗum wi'am Yahudanko'en ciryake dabare warkimo, ɗon e ɗon mi lildoymo to maaɗa. Mi wi'i gulloyiiɓe mo, njaha mbi'a ko o waɗi yeeso maaɗa. Aya 33 yaaki 35 wi'i, nde sooji'en waɗɗiiɓe pucci ɓen njottii Kaysaariya, ɓe kokki gomnaajo on ɗerewol ngol, ɓe ali Bulus to jungo maako. Nde gomnaajo on jangi ɗerewol ngol, o ƴami Bulus ndiye leydi danya. Nde o nani Bulus no neɗɗo leydi Kilikiya, o wi'imo, mi nanay ko mbiyata to gulliiɓe ma ngari. Sey o wi'i reenooɓe, ndena Bulus nder laamorde nde Hiridus mahi. Haa wonɗon, hunayeere Yahudanko'en ciriiɓe warki Bulus wartii meere. Jooni sey ni ɓe tokkoomo yaaki gariiri Kaysaariya to laamorde gomnaajo. Ton bo ɓe keɓataa ɓe mbaramo, bo non no ɓe ciriino. E non Allah Joomiraawo nder bawɗe muɗum hisniri Bulus daga dabare Yahudanko'en kallunde nde halkukimo. Bandiraaɓe am, ko haani ekkitooɗen diga habaru yimɓe ɓe nanɗen habaru mum'en ɗo'o. Lallay bo e woodi ko ekkitittooɗen ɗuɗɗum nder habaru ɗum. Arande, Yahudanko'en ciriiɓe warki Bulus. En nani ɓe ciryake dabare kallunde ngam ɓe mbara Bulus, ammaa Allah nder bawɗe muɗum hisni Bulus daga dabare maɓɓe kallunde. Ɗum e ekkitina en haana kaɓɓen halleende nder ɓerɗe meɗen, nden bo haana kunooɗen dow waɗuki halleende e fii ko en anda. Ɗiɗabum, kayeejo ɓiiminyiraawo Bulus. En nani, nde o nani habaru waruki Bulus, o de'itaayi, o wi'ika, e non Bulus hisiri. Ɗum e holla en
To en nani ɗum shiryake goɗɗum kalluɗum dow goɗɗo, hana de'iten, en metu, en jaaru haala kan to haani, ngam to o halke ko o toonye e mere. To en gaɗi non, en burtake hakke neɗɗo on. Allah Joomiraawo bo nanay belɗum meɗen, o barkiɗinay en. Mawɗo sooji'en, en nani ɗon e ɗon nde mawɗo sooji'en on nani habaru dabare Yahudanko en kallunde nde halkuki Bulus, sey o ciri sooji'en 450 mburtina Bulus daga gariiri Urshalima ɓe njaaramo Kaysariya jemma. O wi'iɓe ciriye pucciɗi Bulus waɗɗoto njaaron mo jam to Felis gomnaajo. E non Allah hisniri Bulus daga juuɗe Yahudanko en ciriiɓe waruki mo. Ɗum e ekkitina en ngaɗen aadilaaku nder ardaare ko laamu ɗum Allah hokki en. To en kawtu ko'e halluɓe ngam kalken goɗɗo, ko mbaren goɗɗo ngam yidde ceede ko fii duuniyaaru. Ngam mawɗo sooji'en o'o to goɗɗo no nda wi'ay Yahudanko en ɓen kokka mo ceede ngam o waɗana ɓe ko ɓe ngiɗi ɓe kalka Bulus. Ngam ɗum haari waɗuki non e ɗum rufa ƴiiƴam ɓe ngala leyfi. Sooji'en lilaaɓe njaara Bulus Kaysariya. En nani ɗon e ɗon nde mawɗo maɓɓe umriɓe ɓe njaara Bulus Kaysariya, ɓe ngaɗi non no o wi'iɓe. Ngam non ɗo e ekkitina en to en kuwa ley goɗɗo haani gaɗen ko o wi'ata en, to en njawamo. To en ngaɗi non Allah barkiɗinay kuugal meɗen. Bandiraaɓe am enen tokkuɓe Annabi Iisaa, ko haani ekkitoɗen diga ngikku Bulus. En nani nder taariha Bulus diga nyalde o tuubi o warti tokkuɗo Annabi Iisaa. En nani no o nattiri torraaji feere-feere ngam o tokkuɗo Annabi Iisaa e waaju habaru belɗum ɗum o waɗata haa warki nge'el carel. Amma fuu e non Bulus yewraayi, o nyamri yeeso nder imaanu maako dow Annabi Iisaa e mo bo waajina habaru belɗum. En nani no Allah Joomiraawo waɗani mo alkawal wonday e maako, hisnaymo bo daga yimɓe kallanayɓe mo. Bulus bo jaɓi fuu ko Allah Joomiraawo wi'i ɗum, o waɗaayi seko. Ngam non bandiraaɓe am enen tokkuɓe Annabi Iisaa, ko nde yimɓe e kuɗa en, ko nde yimɓe e nefa en, ko nde yimɓe e kallana en, to en gewru, haani enen ma ngarten ɓe sembe ɓerɗe, njogoɗen imaanu meɗen dow Annabi Iisaa. Paamen wiiki Allah Joomiraawo e wondi e meɗen, o bo barkiɗinay en. Ngam non bandiraawo am, to yimɓe nganyuma gam a tokkuɗo Annabi Iisaa, to yimɓe torruma gam a tokkuɗo Annabi Iisaa, ta hulu, joga imaanu maɗa e ɓernde go'o. Sey ekkitoɗa diga Bulus, nyamra yeeso e imaanu maɗa, tokkuɗa Annabi Iisaa e ɓernde go'o. Allah Joomiraawo hokka en sembe ɓerɗe, njogoɗen imaanu meɗen dow Annabi Iisaa e ɓernde go'o, ko nder caɗeele e torra. Allah walla en. Amin.